tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to la polpolol dande maayo ngor rewoye worgo ma yela gambi ba fata dingira ya fallema ko on waktu yoni ha to ñoro kame masina ene jeeya e gardedi kabruji men to leydi Sénégal ma en gartu ha ton to Linguére to hôpital mo Maggueɗo cimnoɗo ñande aset jawtuɗo ɗo henno ha bebbeji nayyi mbasiyena pittali mumen to leydi Mauritanie gonnoɗo hoore jolidi ndi woni Mohamed Ould Abdelaziz subaka hande o yettima to paale ñawore leydi ndi tumedemo ko fate dirtinde yoga e ngaluji leydi ndi to leydi Maroc jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele hanki yaltini konngol gam hollirde leydi Espagne fotano bismade wonande gardiɗo polisario en gonɗo toon to Espagne o saaha mo gonen taw nawi ɗum ko safroyade to leydi Mali finoɓe toon to Sikasso kame falli mum ha tente nokku biteɗo Kelila ɗanotto ko yitere wotere caggal ñande nogas e tati nduɗo hen lewrude bandiji naati toon jooɓima pittali yimɓe tato nawi toon kene wona capanɗe 5 million kame koppreje franc CFA to leydi Guinée ha to Côte d'Ivoire kame to leydi Guinée ha to Côte d'Ivoire kame BCEAO ha to Tchad kame Nigéria ha to Cameroun kame enda musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jaññodena Ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safaruji fina tawa Ceerno Djibisi komo Allah luɓiri gandal hande jaadinɗo gandanawal e ɓalawal kala Ceerno Djibisi ko laaɓaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa Ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade e rewɓe ɓe darortaki kala Ceerno Djibisi ne yawrana ustoraɓe goragu jippiɓe e leeso eɓe mani mumen moƴƴani walla joguiɓe maniyu setta kala omo safra jomumen ha jiite o koyemumen hano hannirta ni Ceerno Djibisi ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a mimiɗe leɗɗe fodde 13 rafi comiɗe e ɓandu maɗa ina jalta ha laaɓa hano hannirta ni fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafine yaltayma ha laaɓa Ceerno Djibisi kollaɓɗo reedu malaɗo wune Ceerno Djibisi so yananama ka miskina Allah ala khalisa a miskina Allah omo safruma Allah ɓolo taw hay mbuɗa yoɓani so wona taw noon ko wodduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mo wenciti ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe woni ɓe o safritta Allah ɓolo Ceerno Djibisi so tawi aɗa sohli ƴewgal so tawi aɗa acci inde maɗa inde nene maɗa so yurnani mama cikkata mataw ko nder ɓernde ma o hoɗi walla mataw wol kalanɗomo alhaali maɗa saabu ala ko heddata haydara Ceerno Djibisi ene wiya dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to base makko tawateɗe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal ne tetta sara jeere ne tekta numéro makko ko goto ko 47 22 80 84 ko kadi woni numéro makko WhatsApp omo jogui base makko kadi ene tawe e nder leydi Mali to ñoro leydi Mali woni toon ko miñi ko laaɓaɗo golle ɗe ene wiya Samba Sy numéro muɗum on ko 00 223 92 22 94 71 Ceerno Djibisi ne wiya dendagal kiline mum kala garo yo tinno yo addor nokku to waɗiri ayeji mum e safaruji mum omo andina kiline makko kadi lewru korka ndu dartinani golle ɗe koko jokki ɗum noon mbadden dando faade e Ceerno Djibisi mo Allah kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase jeegom seeto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe ayawo weltare TV kala ene wiyen Ramadan mo baraka nde jomiraɗo jaɓantena golleji men moƴƴi kala ko tatoya hen o yaafo men wo wudditana men demuɗe yajede kala kabruji men ɗemgal pular ma en jaaha toon to Linguére hôpital Magguetlo mo Linguére caggal ñande aset jewtuɗo eno cum musɗo baɗɗo toon caggal nde loskoji kolliri wonande cumo jeeyi sababu ko climatiseur goto kuɓɓannoɗo ko ɗon tigui jeygue gue yaltiri ha ganduɗa kene foto wonde sukaɓe jeegomo tawetenoɗo e oɗon sal sukaɓe nayo mbawi wasde hen pittali mumen hen ɗiɗo noon paabama kono kadi oɗo saaha jaydeli kewɗi garti e hollidde caɗele gonɗe hen ko wona ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal kame jagorɗo kalfinaɗo ko fate ɓamtare diwanuji leydi ndi woni Samba Ndiobel Ka waɗi toon jillu mum ma en ketto yoga e konnguli ɗi o suuti toon. addi amen ɗo hannde ko sukaɓe meɗen dañi caɗele ko sukaɓe meɗen canki e ɗo cumu e yettere Allah noon population ɓe min tawi ɗo tengti noon ɓe ɓe gandanɗa kamɓe cankara eɓe jaaɓi kala maccuɗo Allah gurɗo ñalani hannde Allah ma mayde Allah waɗi noon ko sukaɓe tokosɓe jaltiɗo aduna sukaɓe tokos canki e accident sukaɓe tokos sanki e lewru korko ɗum ɗon noon yakar mawɗo no wooda sukaɓe ɓen ɗon ɓeni aljanna kala gandunoɗo hannde sa maayi ko aljanna paaɗa a hulata mayde wadde yettira Allah noon te ɗum woni ɓiɓɓe men woni waaɗiɓe meɗen kamɓe fof ɓe canki oɗo situation e nder ɗum noon wona ɗe caɗele so goodi e nder leydi Sénégal président de la république nelat sukaɓe yimɓe muɗum ɓe gandanɗa kamɓe goni ministre uji mum joganiɓe ɗum won gueɗe minen hen min jeeya hande noon mi ari ɗo gardumi ɗo ko mawnam mo gandanɗa kam jogui kala ko woni cellal e leydi nde ari addiri délégation mawɗo mais aussi waɗi ballal e poste muɗum avant même état na ara goɗɗum ɗum min jettat no fewi population département de Linguère mais aussi min jahala ministre mo gandanɗa kam woni ministre Aly Ngouille Ndiaye ɗo ko nder commune muɗum probléme o ɗum ɗo caɗele ɗe gaddi wadde c'est tout à fait normal kam woni le premier magistrat de la ville de Linguère wadde min jahalat ɗum min jahala aussi président conseil départemental de Linguère par ce que hôpital o goto fof no andi ko conseil départemental mo waɗi dépendant gandina population min gandina ɓeɗo sankaraɓe ko état o hembo hedde mumen e kala komin mbawi wadde so Allah jaaɓi pour min jaggiranoɓe min mbaɗoɓe accompagné inchallah taala mamin mbaɗ wonna ko Samba Ndiobel Ka jagorɗo caggal nde hoorejo leydi Sénégal itti seti mum timmuɗo neli toon kono kadi cum goɗɗo teskaɗo ko baɗɗo toon to Toubanguene ne tawi nder Cehela on kadi ko cum goto waɗi toon cukalel jarowel e lebbi tati wasi en fittandu mum taw jeeyi sababu nguɗon cum ko cukalel gorel jarowel e duuɓi tati joguino birket goto dañi tigui kostude yoga e tekke gonnoɗe ndiɗon suudu ha guel cukalel wasi hen fittandu muɗum kabruji men leydi Sénégal gartaten ko fate banggue oɗo hen boros teskaɗo diñiɗo e nder windere nde kala ujunere e temedere capanɗe jeenayi e nayyi woni ƴewdaɓe subaka hande o tawani jogui oɗo hen boros ko capanɗe tato e goho hen sappo ko memodirnoɓe ɓen wondunoɓe oɗon ñaw nogas e goho ko raɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumen capanɗe nayo e tato keeɓi cellal mumen yimɓe sappo e goho ma ballite e fofandu hanki yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ñalawma hanki aled woni nogas e joyi nduɗo hen lewru ko ñalawma mawniniraɗo nder windere nde kala haɓade ko wiyete paludisme eɗen gandi jontinoje ko hunde musde no fewi ene yawi yoɓade pittali ɓen sukaɓe kame rewɓe sowiɓe kala kono jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal arti hen ñalawma hanki o ya ñaade hollirde ɗiɗo dumunnaji kala Sénégal waɗi taɓal manggal no fewi gam haɓade kala ke ene wiye paludisme gam warde gam oɗo saaha paludisme joɓotoɗi pittali yimɓe gaño puttinɗo guite taweteɗe nder rendoji ɗi kala teskaɗo heewi addude ɗuma ko ɓowɗi kam e ñonkoto kam e ñamde bonde kala kono teskama ko fate banggue wargo ngo paludisme warata kam e jontinoje kala ene gusti e nder leydi Sénégal no fewi gartan ko fate banggue jangde Qur'anil Karima toon to Kaolack
ɓen tigi nawi oɗo henna araray beɗotoɗo caggal wonande balɗe e banduma nde kawguel qur'anil karim woni tigi e yuɓɓinede e nder leydi Sénégal ɗum noon ko ñalawma hanki o woni no gase joyi ñalawma hanki o ko nden tigi yuɓɓina guel ɗon kawguel janguel qur'anil karim ken wona capanɗe nayyi e ko fawi suka taw ko iwɓe e nder leydi Sénégal kala fodɓe jangude qur'ana kettane no fewi oɗo saha nawira yo ko biteɗo Mouhamed Mahi Touré jiyaɗo toon to Kaolack kam tigi nawi oɗon rayi kawguel qur'anil karim ko wona ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo jangde mo leydi Sénégal woni Mamadou Talla suuti toon konngol mum gam artude e wiide oɗo saha laamu ngu yidde mum ko hesɗitinde yoga e duuɗe kene fota wonde milliard uji ɗiɗi koppreje France CFA ma daña waɗede hen kanko on gañiɗo guel ɗo hen kawguel qur'anil karima o dañi kene fota wonde million ngaji nogas taw koye koppreje France CFA ko wona ɗum ko o dañi kene wona biye Makkatul Mukarrama haade men uddude hello leydi Sénégal ko fade ben kabruji men ma en jabbo Ceerno Habous Diallo ma haalane no foti kala no ɓuuri qur'anil karima joni keddoɗen koye nder leydi Sénégal jeheten ko toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne jaggama toon jeegomo gollotoɓe toon ɗum noon ko caggal nde police waɗi losku mum tawi tigui mbuñari mawdi ne waɗe ko fate banggue yoga e ticket aji hakkude Air Sénégal faade toon to Espagne oɗo saha aɓe tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe toon to juuɗe dadiɓe wonɓe toon to Bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal toppoɗor jeen ha toon to Jum Waalo toon kadi hanki ko suka gorko jiyaɗo toon to Louga ɗanninoɗo toon to Jum kam tigui yano ɓuɓɓinoyde ɓandu mum e nder nduɗo hen lewru korka to maayo ngoɗon ko toon tigui wasi fittande mum caggal kana wona waktuji jonɗi no fewi awoɓe taweteɓe diwan o ko ɓen jiiti ɓandu makko ɗum noon wayano ko ɓuɓɓinoyde ɓandu makko ma en jaaton to Kidira jaɓoɗen Ceerno Habous Diallo ma o artanen jubbanden ɓuure qur'anil karima. Bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe Weltare TV. Eɗen kala kono ɓuure qur'anil karim oɗo alquran mo Allah wi innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. oɗo alquran mo Allah haali ɗo qur'ana tedduɗo o waɗa e deftere nde ganduɗa memata deftere nde sowona ɓen laɓɓinaɓe. Alqur'an o noon ko jippingol immorade e on Allah jeyɗo windere. O jippina e jamma tedduɗo modare lawhul mahfuz hankadin ha o ari asman aduna o ene jipporo e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam fodde no alhaaliji gardi ɗum hawri duuɓi 23. Alqur'an o malaikaji ɗi nde nani alqur'ana ene haale ɓuri mum ene kaale. Malaikaji ɗi ɗi mbi malu woodani leñol ngol ganduɗa oɗo alqur'ana kaaleteɗo ne jogori jippade mum. ɓe mbi malu woodani hono fulukuru ɗum rondindu o alqur'ana kaaleteɗo. ɓe mbi malu woodani ɗemgal jangtotongal kaalowal oɗo alqur'ana kaaleteɗo. ɗuuba noon ko lekki ene to aljanna ɓuɓri makki aɗa yaha hen temedere hitande. lekki ki ala sifa ɓestojo ko ala e muɗum. kiɗo lekki wiyete ɗuuba to aljanna. malikaji ɗi mbi wonde malu woodani ɓen ɗon ɓe alqur'ana jippi e muɗum. sayyidina Usman radiyallahu anhu o ittani en hadis o to nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. nelaɗo wi ɓuri moƴƴude e moɗon fof ko on janguɗo alqur'ana jangini alqur'ana.
wonno ko ceerno Habous Diallo ene haalana men ɓure alqur'anil karim ɗum noon janggen qur'ana janginen ɓiɓɓe men qur'ana ganden ko qur'ana wawi nafde men nde tawno ko ɗum woni haala Allah jippinaka e men en jippiniraka e oɗo hen aduna so wona yo en ndew joomi men ndewreten joom men noon ko qur'ana. jarama ceerno Habous Diallo. sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie wona ngol woni goomako darade e yeeso suudu ñawore woni gonnoɗo horeji leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdel Aziz. ɗum noon e kala saha so darima o heewani yaltinde hay konngol gotol subaka altina hande o yettima toon to palais de justice leydi Mauritanie to Nouakchott oɗo subaka ma o hette gam tumedemo ko fate dirtinde jeeyi laamu ngu borjinde ngaalu kam e yoga e yaadiɓe tumande o wonno laamɗo leydi Mauritanie. to Mauritanie kedora joni fedde fodde daraniɓe fodde haratine en hanki mbaɗi lulde mumen nde lulde noon ko suɓade oɗo saha gardotoɗo kesso nde ɗon fedde ɓe coɗɗi noon ko biteɗo ya rabbi toɗɗi ko biteɗo ya rab wuldo ya rab wuldo nafa ko on ɓe toɗɗi oɗo saha mo gone wo lomti noon ko biyeteɗo Elida Mohamed ko on wo lomti caggal nde ɗon fedde ko fedde tawetende yoga e cadre uji mawɗi no fewi ne hen sarɗi yankoɓe ne hen kadi hujji yankoɓe mawɓe no fewi ɗum noon ko kala hitande no gase jeenayyi lewru avril aɓe kewi wadde seppo mabɓe gam wullitade yoga e caɗele mabɓe ko fati e banggue hiiɗo e dawrugol kam yoga e mbaylidi e gueɗe kewɗe batteɗe e ɓaleɓe e nder leydi Mauritanie. to Mauritanie kedana joni ma en garte ballal payodingal iwgal ton to Émirats Arabes Unis yettade leydi Mauritanie kene fotta wonde ujunnaje sappo taw ko vaccin haɓade oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus e kene fotta wonde matériel uji jonɗi no fewi faade e cuuɗi safara gam wallide ɓen safroɓe kam e safrateɓe kala kene wona 60 tonnes ko fati e gueɗe ñamateɗe wallide leydi Mauritanie. to Nouadhibou gendarme taweteɓe toon kollitiɓe teeɓima kene fota wonde 41 taw ganduɗa ko ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol ɓe gonno koye oto ɓe jinno yaɓande ko toon to maaje kadde gam yidde yadeɓe toon to Italie kamɓe kala ɓe mbiyama tebɗe hen jeetato ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe hen ɗiɗo jeeya ko toon to leydi Côte d'Ivoire heddiɓe kala jeeya ko toon to leydi Mali gardiɗo catal jabitengal Somelek ko fate bangue ndiyam woni Cheikh Wuld Abdallah yillima e nokku biteɗo bani naji noon ne tawe e nder Kilmasena taw koye nder diwan Trarza ɗum noon ko uddidemo toon nokku mawɗo no fewi taw nokku o ko nokku kokkow ndiyam wonande wuuro Nouakchott lamorgo ngo beele seera e ɗom ka haalaɓa no catal biyetengala soma gaz ɓen jogui kala ko en wiye gaz defirteɗo e nder leydi Mauritanie ɓe gudditi kene fotta wonde no gase tati nokku taw ko jeeyirɗo ɗiɗon gaz uji ɗum noon ko wallude yimɓeɓe e lewru korka ga ha yimɓe mbawa hebde gaz uji moƴƴi no fewi taw kadi ganduɗa koye prix ji moƴƴi no fewi so tawi ko gaz mo 12 kilo yeyete ko 270 uguya kiɗɗo so tawi noon ko gaz mo 6 kilo yeyete ko 130 taw koye uguya kiɗɗo so tawi noon ko gaz mo 3 kilo yeyete ko 60 uguya taw koye koppreje kiɗɗe ɗe ha joni ko toon to Mauritanie keddoren hanki Rosso Sénégal Mauritanie wonande bag gonɗo ɗon o won mini bis goto jolno hen omo jogui bagage tedduɗo no fewi noon ko on tigui ɓoodi ha o naati e ndiyama teskaka noon gañiɗo hen walla ni basɗo en fittandu mum kono teskama kama matériel uji kewɗi gonnoɗi hen ɗi kala boni ha laaɓi ɗum noon ko ñalawma hanki o ɗum waɗi toon seppo wannogo toon to bassin oriental ha ganduɗa sukaɓe wonnoɓe toon wullitadeɓe yiddeɓe ko laamu ngu nde addantaɓe toon camion pompier woni camion baɗoje ndiyam taw ko koninkoɓe faabo key wonde heena ɗum noon ɓe dañi helde toon mairie ndi haɓe bonni toon kayitaji jonɗi no fewi jeeyi sababu ganduɗa kene fotta wonde 15 suka teɓama hen oɗo sani tawi juuɗe laamu jeeyi sababu waali mo hawdila sharqi yillima toon gam ƴewtade ko jeyno sababu cum ha ɓen sukaɓe mbaɗi hen filitare mawde no fewi ko commerce goto jeeyowo
ko fate bange gasoil kam ene wondi e essence kala caggal nde o simmotono ko on sigreda jeyi sabab boutique makko kala sumi kanko wali onon wo yillima toon ten wo yillima nokku kuɓam le wono ko wayno somle kono ne kadi e ko wayno mairie kelandi a tawetendi toona sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to Maroc jagorɗo mo hakkunde leyɗele mo leydi Maroc hanki yaltini ɓattaki mum gam hollidde mette Maroc faade Espagne ɗum noon ko jubbande saabi ɗum ko caggala nde biyeteɗo jafoɗon ɗum ko caggal nde biyeteɗo Ibrahima Qali kan woni gardiɗo polisari en caggal nde rafano ƴetti laaɗa mum ndi wawa yaɓani toon to Espagne ɓe kolliti o fotano nadde Espagne walla ni Espagne fotano jabde wonata e leydi mum so tawi wona wayno Maroc tene caggal teskede o jogui ko faux passeport ko wona ɗum ko kadi ko tumaɗo crime guerre warde yimɓe e gueɗe ɗe aada yarani sen giwi to leydi Maroc paɗen ko toon to leydi Mali finoɓe e nder falde Sikasso ɗanotto ko yitere wotere ha tente nokku biteɗo Kaba ha nokku biteɗo Kelela Kabale caggal nde luuma mawɗo wanno toon ñande nogas e tati ndiɗo hen lewru on luuma noon jeeyi sababu worɓe jeegom waɗɗiɓe motoje tati ngari toon ne jogui fitilaji caggal nde ɓe naati e luuma ka ɓe dañi fellude toon haaɓe jooɓi pittali yimɓe tato ɓe gañi toon kene fota wonde yimɓe sappo yimɓe joyi hen ne tampi no feewi caggal nde payi koof goto taw ko biyeteɗo keesa kafaji ko on kees tigui ɓe nawi toon kene wona 50 millions ko préje franc CFA haɗo ɗo gonen ɓe cuwa taw jaggede finoɓe e nder diwan o kala ɓe kolliti ɗiɗo henna dumunnaji kala worɓe joguitiɓe armeji ene keewi e nder diwan mabɓe he yiddeɓe ko laamu ngu nde ɓeydata toon ndenka e kisala to leydi Mali keddono ha joni ma en jaa toon to Kidala caggal nde yalti aduna kolaɗo kuuɓal fedde Azawada nden fedde arab taweteɓe e nder leydi ndi ha tenti toon to Kidal ñalawma hanki o ɓe toɗɗima keso lomtiɗo oɗon biteɗo Mouhamed Wulde Awaynat ko on tigui toɗɗa oɗon saaha mo gonɗen ardima cetal bitegal Azawad toon to Kidala ñalawma haɓade ko wiyete paludisme woni jontinoje e nder leydi Mali teskama cate kewɗe wallodirde OMS woni cetal tammigal ko fate banggue cellal ɓalli windere nde kala e wiide docteur Boubacara Sidibé ɓe kolliti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasa teskama ken wona ujunere e temedde jeetato capanɗe temedde jeetato e jeetato neɗɗo ken wona ujunere e capanɗe jeeɗiɗi e jeetato mbasi pittali mumen ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe yaroɓe e duuɓi joyyi fayi less kamɓe rewɓe sowiɓe taw jeeyi sababum ko paludisme ɗum jeeyi sababu oɗo saaha ɓe garti e hirjinde e haɓade kala ko ene wiye jontinoje e nder leydi Mali jagorɗo kalfinaɗo kuɓɓam leydi Mali kame ndiyam kala yillima ñalawma hanki ale ɗo toon to leydi Côte d'Ivoire woni biyeteɗo Lamine Seydou Traoré bismamum toon biyeteɗo Thomas Camara kam woni jagorɗo mo leydi Côte d'Ivoire kalfinaɗo ko fate banggue kuɓɓam leydi ndi toon to hôtel mo Sofitel Côte d'Ivoire Ivoire ko toon tigui ɓe dañi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi Mali en hato jini ko ɓuuri yawde kene fotta wonde 50 mégawatt ko fate banggue kuɓam caggal teskede yoga e coupiraji ene keewi e nder leydi Mali o saaha mo gonɗen ñalawma hanki o kikiɗe fiyande mawde waɗi toon to tesali noon fiyande waɗi koye base koninkoɓe laafaji mbulaji taweteɓe e nder oɗon diwana ɗum ko caggal nde piyande ɓutte pella toon e wiide biyeteɗo Olivier Solgado kam woni kalfinaɗo Kongola wonande nisma loni taweteɗo toon gañima noon tato laafaji mbulaji kono waɗani hen basɗo fittandumuma sengi wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry mette mawɗi no fewi wonande ɓen finoɓe e legal biyetegala Caporal kame legal biyetegala Bambeto ɗum ko caggal nde jagorɗo kalfinaɗo kotki holliti ɗo e 10 lewru mai koɓe uddoɓe guenale ɗiɗi taweteɗe toon tene kadi teskeɗen guenale ko sukaɓe hewɓe mbira hen ɓen sukaɓe noon ko sukaɓe waroɓe e ɗiɗon semgoji bannoɗi seppoji bannoɗi guila tan Alpha Condé ari e lefol laamu ha yetti ɗo gonɗen ɓe kolliti noon ɓe jiiɗa yiɗɗen guenale ne gudde kono jeeyi sababu udduɗen guenale ko yidde wattu toon ɗen gueɗe te tawete koye hakkude ɗen leyɗe teri to Côte d'Ivoire dartinama dokkirgol permis oɗo saaha mo gonɗen caggal teskede accident ji ne keewi no e nder leydi ndi ngol dartingol noon ko ɗo ha tati lewru mai
e fandu so jomiraɗo hoddiri mamɓeɗen loskoji mawɗi no fewi caggal teskede ko fate banggue bureau rokkiro permis e nder leydi ndi ne heewi mbuñaari no fewi ha ganduɗa hewɓe ne dogna otoji taw ganda kala haydara e oto tenene jogui permis ji mumen besiyawo ko boñ Afrique banggue hirnangue ɓe penni yoga e konguɗi jaltuɗi wiide wonande ɗen banque yaltini kene fota wonde billet mo ujunnaje sappo taw ko billet goto ɓe kolliti ɗen gueɗe wodani toon to leydi Tchad subaka hande altino wonande conseil de militaire lomtiɓe Idrissa Déby Itno caggal nde yalti aduna ɓe toɗɗima subaka hande o hoorejo jagoɗo leydi ndi woni biyeteɗo Albert Pahimi Badakie on tigi ɓe toɗɗiti taw ko kam tigi wonno hoore jagoɗo ɓe kestitini wonande hoolare mabɓe faade on ɗum ko caggal nde gonnoɗo hoorejo leydi ndi yalti aduna toon to Tchad le conseil de militaire kamɓene ɓe calima wonande hobela biyeteɗo Mouhamed Mahi Ali tuma nde eri ne yiɗi wadde kaldigal hakkude laamu kam e hobelo ɓe ɗurnima ngal ɗon kaldigal haalaɓi caggal nde yalti aduna wonande Idrissa Déby Itno oɗo saha mo gonen hoorejo leydi Niger woni Mohamed Bazoum kam woni toɗɗaɗo dogaw koyɗe jaam e nder leydi ndi hakkude laamugo kam e dawriyankoɓe beele leydi ndi ne duumo e jaam duumiɗo e nder leydi ndi kala to Nigéria kene fota wonde capanɗe tato e goo koninke wasi fittanum kikiɗe hanke o to banggue hirnangue leydi ndi ɗum noon ko koninkoɓe wonnoɓe e werlamu men ɓe jaɓɓi ko pittol Boko Haram to Nigéria ha joni keddoto ɗen holliri kalfinaɗo konngol armée leydi ndi wonande e yontere yawtunde taw koye duɗal jaaɓi ha tirdi to état mo Kaduna ɗum noon ko caggal nde bifta toon kene fota wonde étudiaji nogas hen tatto kirsama e wiide jayde nde woni tan mbarama daaɗi men guittama ɗum noon e wiide Boko Haram oɗo saha noon ɓen halfinaɓe ko fate banggue diwan jangde o kala kam e nden kay kisala jaɓani kala ko en wiye kaldigal siftinon e kala sa so ɓe biftima sukaɓe kewi sottirde ɗumen ko ɓen dumbaɓe walla kopreje jonɗe no fewi to Cameroun gonnoɗo sarɗiyanke bileɗo Fussi Wilfrida kam tigui bifta ñalawma hanki o walla mbiyen kam tigui bifta ñande asende bifta taw ko toon to Bafoussam ene tawe toon to Bamenda jafoɗon ɗum noon biftima ko ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe e nder diwan angal fon ko caggal wirwirde joom suudu makko ko caggal ndeɗon wirwirde ɓe dañi biftademo kono aɗon gonɗen o suwa taw yiitede mbattidoɗen kabruji men toon to ende oɗo saaha mo gonɗen kulhuli mawɗi tijjaɗi toon tawaɗi toon kam e Bambey kala teskede wonande coronavirus koko domini leydi ndi ha ganduɗa ñawɓe nan leeli e kala banggueji hôpital uji guddi gam kewgol ha ganduɗa ko wiyete oxygéne woni wonande paali dokkoji fofandu ha neɗɗo wawa wurde kala koko manki no fewi a yiyat tan neɗɗo no feeto ha maaya ɓen wiroɓe mayɓe mabɓe caggal ɓe mbaɗata ko booye ɓe mbaɗa hen leɗɗe ɓe duppa mayɓe gueɗɗe kala koko kewi ha ganduɗa kulhuli mawɗi ene teska e nder leydi ndi kala ɗum waɗi ñalawma hanki o tan kene fota wonde ujunnaje 2,700 ko fawi neɗɗo mbasi pittali mumen e nder leydi ndi kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena